bandiraɓe tedduɓe heeɗiɓe on calminama kala mbiyo mbi min mbimami inde moon e yettode moon ɗo gonɗon ɗeɗo gonirɗon min mbimoon jaam kiirɗon baron kiire jaam soon kiire jaam minen min kiire jaam emin ñagono moon Allah yo rokka Allah hokku hen walde jaam hande noon eɗen ɗo e ravin ravin noon e noddaɗo hande e keewal caggal komin noddaɓe e keewal min gari min notitima e keewal hande noon hol nodduɗo nodduɗo ko danan goto danan mo hay goto wonta haalande Sénégal danan mo wonta waɗede présenté par ce que yimɓe foof no gandi ɗo tolni e ar he on noon woni binel mbub hande noon kanko nodduɗo e soirée ɗo ɗo ganduɗa woni ravin caggal noon ko noddago e erago ngo ganduɗa ala to haaɗi enen noon en notitima e keewal bandiraɓe on dewat kam rek yimɓe nata nder ƴeewa holko heewi toon so nden yonti kala ko wawi hen wonde powne noon ɗum e dow chaine moon Titondi TV inchallah kon ko joni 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 rek hande ko binel mbub noddi so gawle noddi faw yimɓe noto kala poɗɗo notade notito e nder keewal ɗum noon mbiɗa wondiɗo e neɗɗo mo ganduɗa machallah haymo yimo yi ñantugal mo ko andi ko jontaɗo noir de ben mi salminima no mbiyetɗa no indema yettodema mbiyetemi ko Mouna Sy debbo mo Gouriki Kolyaɓe jeeyaɗo to e Guédio way salminama juurama salminima juurimama no feewi holno wonno holko wonno koyɗe ma ɗo hande koyɗem hande ko notade debbo gawlo jontaɗo VIP o kewɗo e jamanu o ɓe mbi jamanu no addir foof jaada e mum hande noon ko kanko jamanu o fuɓɓani alay saago min ballamo lewade hande wadde lewo ko lewugol wonata hay goto jodota ko hay goto jotta hande ko ma weeta e en même temps aussi ka nata gam machallah neɗɗo foof no andi enen foof ko enen dendi million mo gonɗen ɗo on est des confréries après tout Titondi TV e ko fate radio Fulɓe foof mbiɗa sikki ko gotum ko pulago haalata ko mbimi mbima mbiyata eyyi min gonmi ko télé Fulɓe international mbiɗa waɗa toon émission gaare jewten so wiyama gaare jewten noon noddi debbo foof ɗum ɗon noon e onon e sit mo joguiɗon o enen foof ken gotum Fulɓe poti tan ko nangodirde e yiɗodirde e yurmodirde an hande a ñantima de ala ko weɓar mbiɗa ko weeɓi ko hande ko gawlo noddi so gawlo noddi tama mbaɗa alay saago mbaɗen gueɗe go ɓe gueɗe awɗo kori amde tan mbami mi yaha guila joni walla mappa ha ɓoya fatmi oppa ha ɓooya machallah en tout cas mi weltima machallah min ɓuuri et en plus tu es toute belle merci beaucoup en tout cas là téo dal e sa ɗo min jiiɗi ko woni naturel parce que naturel no weeli a wonan an on jiiɗa amen mbiɗa komi artifice ala ni no yooɗi ni kadi holno mbaɗami heɓe heɓani holno keɓami heɓe yendani en tout cas min beltima min ɓuuri weltade jarama debbo Sy Sawande on noon ha hande ko mbiyen moon rek ko hirde he continu en continu nate nder ha hande rewɓe Fulɓe kala mbiyo mbimi mbima hande ko yimɓe foof ndeni ɗo caggal ɗum noon nañu kuus rek
Thank you.
tiagal na yeb den odo debbo tetudo mo ganda ma sha Allah wete ko binen bu o wadi ko ala haynu ko ondi show mo wadi o ma sha Allah kala debbo kullo kala gorko kullo kala biyo mbi me mbima mi me fo nentido hay mo yingal dendal andi o noddi wono wonnoti be kewal dum non non o mo jogido seyil mako mo ganduda waxta en ba arde ha benen tawen jaxataata mako nyento seyil mako namdo den mo honno yir soirée o hande assalamu alaikum alaikum salam damba daba nan dem seli no madda ar seli jam tanne baday tampere wallahi ko mawdum kala nandomo kala jidomo na andi ma e binel na andi kon seyilabe hanki hande dori arde jonno anotiti ma hande e soirée mako honno jirda soirée sona yubbi kadi ami nyaagonomo Allah tan mojjere jurde balde e battane mojjere inde ne ko hoddum dabo min ko banaji kodda mbiyeteemi sawi banaji kodda monde anti on fo ne andi hol gondo banaji kodda ko goore debbo bundu kumba bannade bu Malik Sy Daouda eh wadde non hande ari do no titi mom non giruda dum do mi ari nota de binel par arde le legation ma ko debbo gawlo moja kadi binel ko sayi ne do no fote bandu men ko non fote hore mudum ma sha Allah min kala ko wadde o jattan telephone makko nodda kam mi hewan deplacer mino bono sayi mi deplacer ni ko kanko wadde non no mi wi mo seydu mbub makko mo gardu dado hande gardu mi koy jom gallam ndabdu ko sukabam ara wawi ala hay problem goto assalamu alaikum gorko pullo jontade misal minima ma alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh no baday tampere no giruda hirde binel ne hande daare arde madama o do ngari no citade mo koy kewal ma sha Allah binel ko bandirado debbo majjo jontado minima ko tomin puddito boyi gile kilim mako premier nden barema ko danse yela gelandel ha joni binel ko neddo modjo jippendo hoori mum ko jewani to Allah fayimo do ko jewani Allah tonir mo ni kalto jida mum fijo mo jala kalbo jippino hoore makko kadi on wawi ko wadar ko kadi ko debbo gawl baddo fayde reference kadi awlube dum wadi kanko nyalo makko min bawa aman dum kadi minen min gamanta gawlaako woni debbo woni gorko kadi min yimbe fo en ganni min Malik Sow boromi do ari kadi mbar adde jom sudam e gallam e fof machallah te min kala debbo gawlo woni gorko gawlo kala gumido ngawlaa min dem ko min baluda ne wonno ngabe tigu so yodi ko yumum nangge balabe mbo joy kadi fedde ni wi'e ngawlaa go bonataake Allah wadi kadi ko min woni president do wadi be bi gaddu kudde pan fo wala ko yuma yange wala baba yange donc nyalawmo dal vraiment bela min belti a wadde nyalawmo no way jageel hande ko nyalawmo mon sabu hay goto ardaaki mon do te o ngarde kewal hande ko nyalawma ngawlaagu so wiyama ngawlaagu tan noddi ndimaagu so ngawlaagu wodi tan ndimaagu ne heddi ngawlaage ndimaagu kam en jidi yumma e baba ko be funebe hay goto wawa yaade hen acca goddo dum wadi non minen ala ko min jogi ala ko min parnoto so wona jido nyalawmaaji kada min jidi kadi awlube hodo min jojjir fina tawawo kiltiro hankiro kumbalidi pali paradi en gede amin jidi yidi dum ko yewna no feewi en yewna no feewi ey hodo be ngabbo tan aduno hande o ala kultiro puccidi anani de e mobe no nyanto tononi e kultiro hande himbe be woni cohlu yidi dum yimbe wodi no saha be ngawlaago yimi kon ngawlaago wawa ya ngawlaago na heddi ha joni kono ko ete ko non saha eden ngabbi o moderno ha burti est ce que yonani enen fulbe bibbe fulbe mbatten wadde ko faati digiroji men ko madon den den e lamba hal pleureba ko faati nodda ko hal pleureba il est temps yimi duto ton donc min sino ko sagam no rewbe awlube njorto no hankini kufo kumbali worbe awlube mbada bahaji timme mumen anani de ko dum don fori attirede e hande non jamano yeyi so jamano yi non abara jamano ne won hande jamano hande yimbe fo il faut ngabodo mod modernisation odo ari kono ngawlaago famdani aden tiggu so jibinama won ko mawnude mon mon ngawlaago hangin ko mawni ha hankiri wo yimbe baddi dum developpe kono non yimbe battu hakille e fina taw e ganni hankidi jaraabe bali so mi yettimi juri mama merci beaucoup min hoore mi weltinima on yalla beydu golle de be sikerani titoni tv han titoni tv ade yebodo si amin jebo dum wonno titon tv ko tele mo ganduda aduno foni yebo dum so halum halama pulago hale so halum halama dimago hale so halum halama fina tawamen hale so halum halama ganni men hanke hale so halum halama
golo wala men kale bu wadi kala ko yonnar pulagu so neddo yebi do hena ma yito en hore mu beydan ma hen kala jibindo bi yum debbo ni yidi fina habati ton kala jibindo biddo debbo ma inni dum titonde kala jibindo biddo gorko resident inni dum titonde a jarama aw ca kanam Allah merci a jarama Ache kon ha hande tan do ne titon di TV on ngone fijirde na ganda machallah hande ko binel bub organise dum ari do e rafin kala bi on bi men bi mame har plar mo jida yide mo beda yide fof saari tawadum do eden do e banira men machallah be nyanti nyantunge flag hay mo yibe andike ba alprebe ngere tan de kon me micro chal minen men amdo dem holle mi jidi soare binel badam gorko mi salmini mi salmite mama inde ma yettode ma min biiten ko samba haw buron do samba sow samba sow way way dama do e fijirde ne hande ko hoddo Barang debana namam ko gandumi sabu odo jam hirde hannde ko seylan ko binenam kadi ko baram debbo kadi ko debbo kar mo jinnum kostumi kadi to mi gumbidi do woddi yoga yimbe nando henna ene biya hol min hol bin hol binel kon min binde min gando goddi no woddi fi sanni sabu so tawi neddo ganama wurde mudum gile ko cugulil ha mauni ha lokkidum nyalamaaji banni a welto Allah belto ndadu no feewi nyalawmo wadi jammo wali ala dawme kare jammo ko jamma pattan lemijo kare jibine ko duwana don feewi bina sambaleldo ko duwana don feewi kadu mo yumo duuni baba duuni kadu mo settu mo andi dum kanko mo andi dum dum non hirde fa tabarakallah ma salaame je goddo ko namda en tout cas men ji mon ona fon garde kewal hande no wonno ko hande go foy men no yee ko faati soirée ji badi ni no weyri wadde e pulagu no feewi dingiral ngal no yewna dum wadi kala non tudu hande ma bandiraabe ngare e notre dial hol afi ma e jamono odo mo gonde ko tan jeji den ko jeyno den ko gondo den avi am do ko dingiral belgal fij kadi ko dingira kadi gandangal kadi ko dingira ko gowangal min do subido do no foti do no yodi revena hani kadi amin gando o buri do kono ala so tawi a wayri fijje ala sak ngada mo nodda banden kadi do foti do hani ngara jima do jiyadu men don pijja men don jalda men do kadi mbadda men kadi jul wuri kono na jaram ala jaram mi yottidi mama mo jarale ma do ka debbu ka mo jandene jarama bientot ha hande rek eden do en soirée binel bub ko mino mon ko rek kala mon kala e halpulat bi on bi men bi mami go fo yaltini wutte mo keso yaltini nyantugal mo ari en gari wondude do hande o do soirée ha jon rek en jawate makko soirée nana kontina inshallah o fay dinen o ketti hen o lobi hen o tibbi hen yo wabi non so tabi go hobbi wona o hobbi hobbi hono do ko e fitchiko wo de dinen fotay lino ko e fitchiko wo reno ko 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 Thank you.
ha hande regede ndoy soare men e binel mbub binel do kala do binel ali ko debbo fulla jontaara bayro da yaltude yalti hande noddi do rafe kala do neddo tonni kala do neddo joni tan nan ya hande kala biyo mbi me biima ene fo en ndi do en dum non e garate be ganda woni equipe de gestion bi ela garan namba de be chalmondire na mabbe bien be rek neena mi salmini mi salmiti mama yaayam no badda day tampere alhamdulillah mi beeda inde ne yettode ne min ko fulay lamba binta biete mi yette nyang ma shaallah ba duma do hande soare ka garno citade binel yo min garno citade binel samba ko sehila men ko biddo yimma ko fofof ane non yimme ji kala hal plat bi o mbi me mbima yaltini wutte mum mo moftuno yaltini ari no wena binel ko weedi fiji yimbe be ko yewnu be binel ko dum cikku mi be sikki gorko kala bi o mbi me yebbo kala bi o mbi me mbima yimbe fuko yewnu no be ma holno jiru da soare ko do yaram ma sha Allah ko jamma won namdi dum wonno ko jom jamma way non ande mbi noddude ne weebi buri sadde ko noddude noto binel samba non so noddi futan kagal noddi pulago fulago fonnoto dum futan ko fonnoto da sabu dum kanko nyalmi dum binel ko modjo jiddo bandumi jiddo fasiramun teddindo fasiramun so dari ma darani ma jamma ma bandi ko fonnoto mo ha tenta amen minen equipe yela mo 2 stv 2005 a no jour amin gonde mako hay dara nyaawani minen jidi yumma jidi baba minen gimmoto joddoto badde dum fof dum non so noddi minen min jeete ko idibe notade ma mashallah min nyaagono mo jammo yo Allah waddum jammaaji kewdi kadi wona jiglay mako a jaarama yaay boy a jaarama yaay ha hande rek ko biiden ko eden do en be ganduda ma sha Allah ngoni fete yela tote des stv yaay boy mi salmini ma salmiti mama ne nabnu bad inne ne yettode ne ko madina lamba binta fo do ngandi ko do ngoni des stv tote yela to hande ko darbe no citade bi yum mon sehil mon heñere mon fitane mon no jiruda soare hande sona weltare sabu binel sambalel do so noddi tan alay sago kulagu fo dilat so binel sambalel do noddi kadi sirte minen alay sago min dilat min ngara min noto min bada mo soutenir sabu ko no biruda ni ko bi neni amen ko feccere wonki amen ko gido amen dum non min bay tan ko arde jagandem mbele fulbe ne belto yimen bay fadde ne bay wonde soare ha boy sel soare wahli toy kumbali ene way wonde fo ma ar inshallah wate min jeba inshallah jarama min beltini merci ka mo jaw inshallah ke ko non ha hande rek eden do ma sha Allah ko wete ko tan ko binen noddi so noddi non fawo note so nota ma ganda notre dama kewal jam hiri ba assalamu alaikum rahmatullahi taala barkaru parce que bana ko yimbe yimbe bamtude demgal pular ngodi ton jamo ko jamma beldo jom jambo kadi ene hande odo jamma ngari ko binel mbubu kanko mi do bindo am vite minen ko min maccube awlube min ene ko re jawlube ngodi do en o ko jibi sibere o ko tikada kamara bere o do kadja dudu kamara bere ko kanko wadi min am vite de wono o wawa yaade do min jahal min bawa yaade do yahani mi dum tagi non min jidi ko ma no mawnindiri min ni min ngari mawnindo dem non kadi mi so min mawni non min mawni ko pulagu min mawni kan ko bandiragal min mawni kan ko ceylagal kadi kanko ko neddo gittow gedal o mo wonno no e farba salli bugal ko kaw mako ko seyil mako ko maaye ko rutte jobu jol wadi dubi sappo wala dubi jeerani ko Allah e nelaado modum kanko yejjitani dum adi gido anyere webani gido anyere webani ne wonno anyere wultinta den don koydo fo nani min do wordum ko suwaadu yer Musa yer Said Abdullah Hamad Mat Hamad Paris am jeewlu de latos kumba bonko boli mamba Suleiman on ko dibo so on ko so on sa se sa nyawi se sa nyawi jeewer safruma atella wattuma e der yimbe on ko gorko a ko debbo a nyam wala debbo hor ko jare dum non jaarama min beltanima Allah jaarama jaara min muru weltanaado e kay lo kedi min jaar min beltima o jamon fe on jaara merci soare binel e natate der ko ganduda ko faati ligue totel micro ji ben jewen hol ko woni do arbe be go foye ko addi dum tay ko soare o addi be yima ganda kadi ko dum addi be adde jewde binel webade assalamu alaykum wa alaykum salam no badda jam tanni inde ma yettode ma aminata jago to jalo to mumida arde tawtere de wono soare hol to mumida saw min jaade ablay li gari tawtere jamma o e weltare non aduma e soare hande ko weyrode nande pulagu wala ko binel ko sehil ma wala aduma ko dilinde banduma non no weyri binel ko sehil amen min gad admin ko ko pulagu admin so na weltare tan ala ko ben gol a jaarama ya e min nyaago no wala yalla yettin amina merci
ɗonɗo ɗo e soirée mon binel hande noddi ɗo ɗo rafe so yimɓe fof no ngadi kala ɗo noddi ma heew mbiyoɓe mbimi mbimami ɓiɗɗo pullo hande noon en gaɗat ƴettoɗen sehil makko gaɗa ƴettoɗen mo ganduɗa kala ɗo binel noddi o arat ala ɗo fay meɗi wadde rate banam debbo walla sehila mi salminima mi salmitimama no fewi ndema yettodima a Adji Gadio la lumière la lion de foot lengo subalɓe jeema e la diva la royal yerima yo mbo yarani debele baccay bala maji so tikkilade ke wala laade mulbito jorane jol becca am sen biso sen arka subal yerima yo yamni du wadi meltinima a ma sha Allah ka subal lo ay subalɓe ko yontabe ay subalɓe ko yontabe a sar seydi sar to jeeda a buki saran ko a ko yerima yo ka jeema e pira aha gongo ko Adji Gadio hande nako wonno koyde ma do e soirée ko aduna ma hande ka jiddu jillude wala ka beydu dillu wala ko binel noddi hande il faut ngara ah e ko binel noddi kadi binel ala ndi gannudo binel fo na andi ko gawlo ko non ko gawlo cuballo gawlo subalbe dum non so binel noddi subalbe noto subalbe noto kadi torobe noto sembe kadi noto hay gor heddota ko wonnon ko gawlo subalbe ko non o mo rendini en yimbe fof dum addi do en ngarmi do en vraiment e jamma he kadi jamma o weli yubbi teddi wonnon binel ko neddo mojjo ko gawlo kono ko gawlo tindo yimbe gawlo mojjo kadi anduno ko wadan aha jaraama mi weltani ma no feewi ha hande rek enen do ena machallah ko wete ko go foy nyantugal mum go foy façon mum go foy ena wadirtu ciubuji njaltinama brodeji njaltinama jipiruji njaltinama banam de bobi salmini mi no madara selli ne ma yettode ma min biyatem ko Aisha won dana de ko modda tali no ala ko bonna rawaay hande e ko weltare tan e halde Titon TV parce que Titon TV ko télé amen e min doono banelaare gorko de Allah horoto dum yeso mi beltani mama no feewi wadde mi modde mi beltani mama no feewi eh on jaara bonne fête soirée merci hande rek ko pindan nana ko ko heltan teddi den kala jiddo Titon TV na andi mo kadi jaha de programme ju no wodi no weli e no weli ka meeda yidi am meeda nande fof ko do jeeta dum hande Titon TV djube hedebe comme no min biri monni rek hande re do ene soirée men ravin ravin non noddi do hande ko debbo jontado debbo ma ganda machallah do noddi fo yimme notro e kewal on non woni binel mbub hay goto honta wande ma présenter Sénégal sabu o wadi marque pas mako o wadi marque empreinte mako kala do tolni génération bop dum non hande ko kanko wondo soirée kanko garden ayre biere kay yay boy min calmini min juri mama mi salmiti mon kadi yettal Allah mi yetti Allah ne lalum mi yetti nene babam mi yetti jinnabe kadi mi yetti on so mi waddani programme ba andani on ngari onon machallah mi weltoro won non foko pulagu kala de ya afta ta ko pulagu kadi machallah tele o mi welte garam mon hande yaay boy hande ado do Titon TV holno tirni holno holo wela mo jogida e soirée ma hande nodda kala bi pullo noto kala bi o mbime mbima me garde yimbe fo ngara garde kewal holno tirni holko tinda hande banuma Titon TV mi weltima e garal mon do jammi be binel samba hande ko jamma yidbe yidbe me non tirol ngodi yeso no sum dañi jamm baado ndani on ngari hen weltoro jamm fulbe jamm pulagu jamm furan kagal jamm cubala ko yon pam ngawla karan hen cagal wallahi allah
da wayri noddude ni mari hande yimbe hebe ko fodo ko welti sababu da wayri noddude rendo wango ni holno miji da mari hande ko rafe tam pono da hade wala fodo yaade sorano wala jaha grand théâtre wala dum non ene projet mi yi sorano mi yaade sorano fodo so da so hanno kam yaa ton tan ko kofilo kadi hakkunde nanni bebe dum tan dartino kam kono yon pamon ko rahe lawol te ko jonjon wonata jonjon wonata mi weltima ki non wadde min pat may soirée ji goddi de ganda ko faté joni wonata na yawi inshallah legui soliki hande kala nando binel no andidi may awlube makko ko faté wa desestivinabe yela hande me fonyi ben ngari no ciima me kewal hol ko tinday banduma sey labam ko bandamen ko korejam nedo wayere kaka bandumen kala ko gondaru no yade banden ko bandamen gele 2005 min gondi kono ko sofi yalla don mere nyaago yalla juna hakuna men sa wadi hunde imbe be fo ngari bande ngala na tekmat kono nyim bande men ko suddi kibi yala ene welimi mashallah wadde yaya jaraabe min chalmini min juri mon min nyaago mem dokuma rendez-vous mi randi do rokam rendez-vous do e grand théâtre wala soran way ha jondol wonata e jaraabe legi legi merci beaucoup ah hande ko min mon ko rek hande de do ene directeur am ona kala ci do ma andi kanko woni PDG Tito de TV mashallah PDG mi salmini mi salmiti mam juri mam weltani mam nyaagere mam gena moje rek kadi ko weltanade neena modo ne tawno ko neenirado mo korsini nenar mo matur mi nenirado kadi mo rendo fofori jagande jungo ko ne tawno binen ko wadata ko ene wayi dum ko wadata ko humpiti dum kadi aussi fulbe fof kanko dendi pore makko te ko neddo mo ganda horma teddido dimo bawdo ha joni jarde dimo bawdo wiltinde dimo ne hadir nena ne tawno binen hande ko monima dum non eden nyagono ma Allah judde balde mojjide batane te kala ko wodi o tintintunen titon kala ko wodi o tintinen te kadi min kala do yigamo jabburo mi ne kadi ko neddo kursinde yaay boy hakkude ma e PDG mo ganda kango jom titonde TV di jeddu ngilam kadi ma sha Allah laftat yo Allah rem o nyagant tan merci beaucoup koni tan ha hande ko soare ko titere no e rafe ele ngari yebde ko ganda woni ma sha Allah titonde TV ardi do e soare mo ganda ko woni soare binel kala hal prado woni biyo mbime mbima mbime fo ngari ngarde kewal Laila Thank you.
Thank you.